Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe on cannama on jettama tindinore no gaddiranta whatsapp maɗa mode pass. Gattana whatsapp maɗa passport whatsapp tan hana phone. Lawol koygol no ngol tokkata gattana whatsapp maɗa passport. Hida goɗɗo anna sirri maɗa ingo anni mode pass phone ma kuma o wawa nata o heddino whatsapp ma. Amma ya tokki lawol gol inchallah o hitta. Ngam majjum ndaron jungo mo nyama on gam binni subscribe ngam non men subscribe en naate whatsapp. To da naati whatsapp maɗa hanani no giɗa a waɗan ɗo to giɗa toɓɓe tati ɗe no toɓɓe tati ɗe garta klika nde a maɓɓiti ɗo mimi toɓɓe tati ɗe hen waddanima sai gara nata settings. Danati hanani hen ɗum waddanima ayi ɗum waddanima kuje sai gara nata ɗo to giɗa account gara klika dow majjum. Ok sai gara nata dow ɗo to giɗa ɗo nde a nati ɗo sai dirtoɗa ley yewwa ɗo to giɗa ɗo garta nata fingerprint. Ok da maɓɓiti da waɗi a nati hanani ne engel hollima ni nde maɓɓiti ngel ni hamɓe kollima gatta honnuma gaɗa mana gatta honnu maɗa gaɗa confirm. To joni on giya joni maɓɓiti ngel ni ɗum holla mi waɗa confirm he honnu an gaɗa maɓɓitangel nde maɓɓitingel ni a hiyan ɗum hollima. To joni a yiɓe hollima a confirm he honnu an. To ɗen memini joni on gi joni nde memini ɗum waɗa ɗum jooɗo ɗum waɗa passport ɗum honnude hana honnu an no wala maɓɓitowo. To andi ɗum ɗo ɓuuri hoygo passport kan goɗɗo wawa fonna hiita ko ɗa wacci kodu goɗɗo wawa fonna hiita amma ɗum nde hana honnu maɗa wala putuɗo nata. To joni a yi matti honnu an a yi ɗum holli an minti go'o o mi yiɗi ɗum passport ɗum nata na daga de mi wurtike na minti capanɗe tati. To joni min sai maɗa mi nata dow dilol duwolgol daga de mi yaltini de mi witto nder whatsapp ɗum ni ɗum naati passport. Ok joni sai mi wara maɗa pak mi soƴƴo gaɗa. Ok joni accu maɗa minimizing fu mi wurto mi yi'a fuɗɗita mi nata nder whatsapp ɗum mi dara ko finga ɗum joɗike. Aywa on gini joni code wari joɗike finga wari joɗike joni hanani anni ni ɓuuri hoygo amma a watti code ko passport goɗɗo no maɓɓita amma finga ala potoɗo maɓɓita whatsapp maɗa. Ni joni whatsapp maɓɓike woni accu maɓɓita sai mi yaha mi nata mi itta daren. Ok joni on gi whatsapp am maɓɓitike jam pelem o saɗi voilà. To joni sai mi wara mi soƴƴo ton to mi natuno ke accumi waɗa mi soƴƴoro gaɗa wittino ɗo dow chatting. Ok sai mi wara mi soƴƴo dow toɓɓe tati ɗe mi wara mi nata settings mi nata account to ɗo didol leyol gol. Ok to joni nde mi waɗi ni mi maɓɓi daga ɗon kadi ɗum ittoto sai mi wara mi soƴƴo back. To joni sai mi soƴƴo mi nata nder whatsapp ɗum mi dara accu mi soƴƴo nder whatsapp ɗum yi'en ɗo gini finga wurtike finga kay
yottike. To lawol koyngol ngol tokkata gatta mode pass laati ɗum goɗɗo fotay gollira téléphone ma hana ƴewa addu jemmi heɓana waya ma maɗanan seɗɗa o jaɓa fonu ma o naata o waɗani kujjeji ko hana ko o hettino sirri maɗa. to lawol ngol tokkata maɓɓa whatsapp maɗa. miɗen yeɗa on to jeggite gaɗon subscribe daron jungo mo ñamo ngiyan abonné ma bo subscribe. on jarama.